Chopin Jaingol. Assalamualaikum deriraɓe on gofnama kala taweteɗo nder duniyaru fuu derɗi ko moɗon Adamou Haruna mo Chopin Jaingol. ɗuɓɓe posini question ƴamti Adamou Haruna noye programme taskaram ɓangleji amin e taskaram julɗe suumaye ko wowa to événement suumaye waɗake ɗo aɗo voyage musamman gam waddango en deɗe kujeji feere feere e aɗo yaha nokkuje feere feere gam waddango en deɗe limseji e noye programme hikka bo e noye haala promotion derraɓe to Allah mum yerdi nder balɗe garanɗe ɗum par majum en no anga jani ɗum hikka bo en taɓɓi anniya yahugo jahangal men tan mi yarugo en ha ɓerniji tati Lagos ha lesdi Nigeria, Cotonou ha lesdi Benin e nanta Kano ha lesdi Nigeria toujours to en immake jahangal may ɗo tan mi yartugo yara en Lagos himɓe maranɓe haaje kuuje ha Lagos pat en tan mi matotiloɓe maɓɓe ɓawa ton en dilla en saloto en jaa Cotonou lesdi Benin hattuma en ngalan balɗe seɗɗa ko goɗɗo marata haaje fuu matotira ɓe meɗen diga to en ummitake Cotonou en lorto Lagos en salo en dilla berniol Kano ha berniol Kano hatto men tammi faɓɓugo kala ko goɗɗo mari haaje fuu diga noon ɓen taskantoɓe ɓangle ɓen taskantoɓe deydey koltugal je suumaye ma bo en wiye julɗe suumaye on pat matotire ɓe Chopin Jaingol. Promotion spécial ɗon je en tammi waɗugo réduction kala ha kala kuje fuu kuje ɗon je en tammi waɗugo réduction de 40%, ɗon je 35%, ɗon je 25%, ɗon je 20%, ɗon je 30%, ɗon je 10%. donc en tammi waɗugo promotion spécial musamman e ha jotta bo en tammi waɗugo shahu ɗon en dara e nder client en Chopin Jaingol en tammi laarugo yimɓe 10 mais client en Chopin Jaingol ɓe tammi waɗugo shahu diga tisiji diga kufineje e ko nandi be majum miɗon matina on bo to a soodi kuuji ha Chopin Jaingol diga Nigeria Chopin Jaingol tammi hosango ma ɗum yettitanma ɗum ha nokkure nde gonɗa to nder Cameroun gonɗa ma ɗum warta Cameroun ɗum hawta ha wuro ngo gonɗa e sans toutefois yoɓi frais Chopin Jaingol tammi yoɓugo frais d' expédition kala hunde nde nde soduɗa ha muɗum fuu c' est à dire que to a soodi ni ɓe guerbitante kuuje maɗa ɗe kota ha gonɗa sans toutefois a yoɓi ko 5 francs e nonnoon bana ɓen wonɓe étranger bo hamɓe bo to ɓe coodi kuuje ɗon procédé no Chopin Jaingol watta yerbitinaɓe ɗeɗe kuuje maɓɓe diga ɓen wonanɓe Tchad, Centrafrique, Gabon, Congo, Guinée équatorial onon fuu min gerbitanayi on ɗeɗe kuuje ɗe mara ton haaje fuu ɓen yimɓe sodugo kuuje soit ɗum prix de détail ko prix de gros on pat moɗon toon matotiri ɓe amin on mbaway heɓugo kala hunde nde giɗɗon fuu en mbiyen je Cotonou, Kano e Lagos ɓe tammi ha nokkuje tati ɗeɗe limti ɗo hunde nde nde goɗɗo marata haaje nde wala kam famɗi kam may ɗo matotire ɓe am derri komon Adamou Haruna to Allah mum yerdi programme jahangal may ɗo ñalawmare me to yettake en tammi matingo diga jahangal no ummotoɗen lesdi men Cameroun ha dillen jottoɗen Lagos ha ummitoɗen Lagos jehen Cotonou ha ummitoɗen Cotonou lortoɗen Lagos dillen Kano ɗo ɗum par majum en tammi yiwugo ɗum nder groupe ji meɗen e page ji meɗen feere feere gam may ɗo taske to Allah mum yerdi promotion ji ɗon feere feere gam ɗi permeta en koltano ɓerde meɗen ɗiɗi en andi fulɓe mbima koltuga ɗon woni goɗɗo donc goto nder moɗon fuu tasko on kofnama on guettama on giranama kewiji ɗuɗɗi derɗi ko moɗon Adamou Haruna wiyata on jarama. Assalamu aleykum.